السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Grand musidɗo Amadou Djibril Bass ha to wuro men wuro Sogi salminama juurama ñagarama no moƴƴere e audio ma tati ɗi jippinɗa ɗo ɗi audio 2 minutes 39 audio 2 minutes 24 et audio 2 minutes 50 ɗum noon ani mbima barakallahu fina wa fikum e ko gadduɗa ɗo ene ballal ma ko kadi a waɗi ɗo d'une façon résumé très simple. Ayi, le fait de croire qu'il va descendre ou pas descendre, ce qu'on t'a demandé, c'est de croire au prophète sallallahu alayhi wa sallam ko kañum woni annabi ma. Voilà. Ayi, ça ndewa Allah ɗum to ko luural sen nandiri hen en nandiri sen nandirani ɗum ɗon kam wona ko ne bonna diine ma en ɗaminaji kam ɗum ne bonna diine yimɓe. Eyi, donc ko ɗum woni ko mbaɗɗa ɗo résumé inchallah. Haalama ka vraiment waɗi fayida. Eyyi so ɗum ɓenni inchallah wonko ɓe kaali ɗo e no wiyatano kadi mi yeehi ha preuve 9 nden mi yeehi ha preuve 9 garmi tawmi dendagal hadisaji ɗi ali oɗo bara en kalat ɗo ɗi aɗin lombi anande ɗo 10 preuve 10 ɗo mbaɗmi preuve 10 ɗo 11 anande ha 12 ha 13 ha wonati mi janga 10 o preuve 10 o eyyi pourtant laɓɓinde e ɗo fuɗɗi nadde caggal ko kalmi ko kono sen ƴettima preuve 12 o e preuve 12 o e preuve 13 o ɗon ko kamɓe goppiranmi. eyyi kamɓe goppiranmi mbe sikki preuve 11 et 12 de mbiɗa sikki e mbeɗa sikki tan hakkude 11 10 et 11 ana nde walla ɗum ɗo mami ƴewtin ɗum no feewi. En tout cas ma won kam ko goppirmiɓe ɗon hadisaji ɗi foof ɗiɓe kaalata ɗi foof nanɗo e Ibnu Kasir ne addi ɗum o addani tan o deeƴi ala o fir ko firi ko anani de en gandi wonko en jeehi ha en jettima 9 wonko holliri ɗon kono min janggatmi tan ko preuve battano o kamɓe gonɗinɓe ɗum ɓe anan de joni paami tan koye preuve battano o. eyyi hadisaji ɗi ɓe kalɗi foof nana lombi hakkude preuve ɗum ɗo 9 o mbeɗa sikki ɗum ɗo 10 9 o fayi anan de 12 min janggoyatmi ko less anani de a haala mbattan kaka ka gandanɗa hoorema ane oɗo ni kadi an Amadou Djibril ɗum ɗo Bass a haali ɗum min ko ɗum ɗon woni ko kalanmi ɗum ɗon nani nder Qur'ana. eyyi wonde cettogol Isa ibn Maryam ngol. eyyi par ce que ɗum ɗon mi jangguino ɗum mbimi nane nder Bukhari e haala mum nan toon Ibnu Kasir addi ɗum nan ɗon mami janggu ɗum inchallah par ce que ko hunde ɗe ganduɗa hoorema nelaɗo Allah sam wi ko kañum hoore mum ande ma wi noon te mi haalino hadis o oɗo Hamidine Baro anande wi kam wonde won hadisaji ɗi ganduɗa hoorema koko ɗumninte koko pewjete tan won fewjoɓe ɗum tan ne jaaha anande ene jiiɗa takkude sahabaɓe ganda so ɗon teski ɗum. eyyi o haalino ɗum ɗo joni noon mami artu e hadis o omon less joni noon hadisaji kamɓe ɗiɓe kutortoɗi ɗiɓe mbi wonde nan toon woodi hadis ɗum ɗo tan haala ka gandanɗa hoorema tawateka e nder Qur'ana anande ka jiimi toon wona dajjal wona dabba o mi yiyani ɗum wona no wiyeteno kadi ko jiimi toon ko wiyete Yajuj e Majuj tawateɗo e suratul Kaf mi haali ɗum kadi Yajuj e Majuj wonde ko maale darga anani de ɗum ne tawe ɗum ɗo suratul Kaf. eyyi donc ɗum ɗon so tawi are hadis ɗum ɗon ne wawi jaggede saabu ɗum nelaɗo sam tabitini ɗum e hadis te nana tawte ɗum ɗe tawe nder ɗum ɗo aya Qur'ana. joni noon ko namdimiɓe hakkude no wiyetno kadi ɗum ɗo ɗum yoɓe kollo yimɓe e Qur'ana o holto dajjal haala e Qur'ana e holto duttagol Isa a haala e nder Qur'ana yimɓe mbawa jaggude hen etc. ha joni ko ɗon nanngumi mbeɗen fadi aɗa nde haɓe dañanami preuve holto ɓe guitti ɗum e Qur'ana aɗa nde holto ɓe guitte Qur'ana wonde aɗa nde kanko Isa aɗa nde mawo jippo akhir zaman aɗa nde o woni o ara o wara dajjal. donc il y a Isa duttugol mum e dajjal luural ngal ko ɗo woni. eyyi luural ngal ko ɗo woni kono kay
anduɓe ɓe kay feññinde wonde Isa anande ko baraɗo ɗum ɗon ma en garoy hen won aya goɗɗo kaalowo ɗum ko ma natanen ane nde ɗum ɗo no wiyata kadi tafsir aya ɗo wi no wiye ka ya Isa inni mutawaffika wa rafi'uka o Isa je vais mettre fin à ta vie sur terre et t'élever vers moi ngol ɗo konngol eyi kaɗon haala nani e nder qur'ana ko toon garoyta mbawa dañde tafsir mbimami oɗo aya o wawata tan jippade ko caggal anande nde ɓe mbi aɓe peŋamo e gallaɗi burgal ɗo ɓe mbi aɓe peŋamo e gallaɗi burgal ɗo anande Isa Allah nawi ɗum faani ɗum to yiddi faanu ɗum to kono ɗo yiɗi ngabbinde ɗum nde haali kaɗo haala e garka e qur'ana no kaldirɗen ni ɗum noon Amadou ni kadi Djibril Bass, on vous remercie de votre participation qui est très claire, Inch'Allah, barakallahu fina wa fikum. Mi jaggoye audio mabɓe. ene de mi salmi mi nani ko kalɗa e question ma ko inchallah joni kay hande garoyɗa hen ko e affaire Isa e haala men kaɗo ko wona goto musidɗam ko wona goto haala kalɗa ko no régime ko mbaɗɗa ɗo ko foof machallah ɗum ko noon tigui woni e ko ɗum toon tigui woni par ce que jibinede Isa e ko yummiraɗo happa ko Mariame ko happa ko ɗum ɗon koko wanno mais nana e nder ɓuran Zacharia jibinogol muɗum nana e nder ɓuran Moussa alayhi salam probléme hakkude makko e Firawna nana e nder ɓuran fuɗɗitango guila e baba Adama no jibiniranno e ɓiɓɓe ɓe ko mbaldir ko ɗum ɗo fof ko noon ko ɓurano e sunna haalani en ɗum noon aɗa andi denɗam o posé kamanke question est ce que ko woni e deftewaji ɓe ko eɗen gollir ɗum eɗen gollira wonen ko gollirten par ce que kala ko nelaɗo addani hen ene moƴƴi en gollirat Isa nan toon e wiya kala badduɗo Allah e goɗɗum tew makko harmi aljanna Isa haalni en ɗum ɗo noon jippino koye mabɓe kono nana e nder deftere men eɗen kutoro eɗen gandi kala badduɗo Allah e goɗɗum tew makko harmi aljanna noon en mbattata haqqille tan ɗum ɗo kadi ko diskuten ɗon ko min guila ko ɓoye mbi ko hunde wona hunde wonde important no fewi wallahi wona hunde wonde important no fewi par ce que anduɓe kaali ha gay nan ɗo windi e noir sur blanc laaɓini wi ceat to comme Allah laɓɓinina ɗum e haqqille muɗum ɗum gay wadde hen tan balɗe poɗɗe dani tan eɗen perde tamen eɗen duwono wadde question ngaji goɗɗi yimɓe keeɓa hen gande kono question ngaji posama jiiya seernaɓe garata hen e ko ɗum ɗo tan jiiɗi jaggude tan e durta c'est pas important yo Allah faam min posini ɗo question mi ronkama ha joni mi ronki mi heeɓ garɗo hen mi wi so neɗɗo tawi imam ene teeye mum sakkitto o wi Allahu akbar o jooɗima beele o teyyoto walla o teyyotako deuxiémement so imam salmini beele o ummoto e Allahu akbar walla ala ko maw ummo wi Allahu akbar walla ala o wiyta Allahu akbar o janggat simore tan o janggat fati e simore tan hay goto mon ara hen ɗo seeɗnaɓe keeɓa question ngaji ene caali jabade enen jahatan eɗen duga tan e dow ko hunde ganduɗa e andude ɗum e ala ko nafatma sa wasi andude ɗum kadi ala ko bonnantuma e gesati ɗum tan nde woni ko kalten ɗo ko e heddo noon yeddude ɗum on ko bonnanta neɗɗo o yeddude nde par ce que konngol nelaɗo so neɗɗo yeddi ɗum woda ko bonnanimo eyyi konngol nelaɗo kala jedduɗo woda ko bonnanimo yo Allah faam assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu kawral islam numéro 2 gardigal kaddugol Mouhamadou Marega calmini foof seeremɓe hettiyankoɓe alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammad wa ala alihi wa sahbi ajmain so ɗum yawti kadi en keeɗima hunde audio-ji ɗi Malick tellini walla musidɓe ɓe telle mumen enen kam ɗe balɗe fof gonɗen koye yurnitade tafsiraji ɗi hande ha oɗo aya kaalaw affaire Isa ibnu Maryam ɓamtugol makko e artudemo so Allah en jii hen firoji tafsiroɓe hewɓe kay presque kamɓe fof en ƴeewiɓe guilay tafsiru Tabari ene e Al-Baghawi Ibnu Kathir hanki tan eɗen ƴeewa tafsir Shawkani imamu Shawkani ala kullin kamɓe fof eɓe gadda
luure gonɗe heen ɗe so mana aya ari ina jogo firoji ɗiɗi walla won wiɓe ni ɓe gadda kono ɓe kaala ko ɓuri sellude ko eyi mbiɗa anndi kam ina laaɓi to gaay ina kam masala o min ƴeewi ɗum hade kaɗo haala arde ɗo waɗi de ko ari tan emin nganndi to min duttonto ɗum wonande affaire Isa bnu Mariam ɓamtugol makko kam ala heen sikki ala heen gartugol makko kadi ko hunde lamde eyi joni gonɗen koye aya wa in min ahli lkitabi illa la yuminanna bihi qabla mawtihi wa yawma alqiyamati yakunu alayhim shahida ala e ahlul kitabe en sowona ina gonɗinamo ina anda kam ari heen hade kitabi o maayde kono ɓe cellini heen ɓuri heen jiccude damir hi o rutti ko Isa qabla mawtihi yani ay qabla mawti Isa alayhi salam hade maayde Isa ay firti noon ko so ɓe gogɗini Isa tan ɗum woni maqsudo ay damir o ruttoto koye Isa ibnu Maryam ko noon kadi no professeur wiire ni ko goɗɗiɗi fof ɗi ngari kono so ɗi ngari kadi woto yo jomum ƴeew ko sellira hen ko abbo hen ay sibo mo andi tafsiroɓe omo andi imamu tabari kam woni cheikhul mufassirin kanko ko yaari ko ɗum woni ko jiccini ko woni mayde Isa ko noon kadi Isa kadi mayani koko ɓamta koko artata akhiru zaman kanko warata dajjali ɗum kadi o jiccini kanko imamu tabari ko noon kadi ibnu kathir en imamul bagawi kam ko haali kono laaɓi rafa'ahu bila mawtin on ɗon kon en jawti ɗon Allah ɓamtimo ko alda e mayde noon honde o mayata so artoyi noon ahlul kitab en ɓe ma gonɗinmo hade makko mayde caggal nde o ñimne dow leydi peewal no arde hadisaji ɗini yushiku an walla ko wallahi nelaɗo wondir ko Allah la yanzilanna Isa bnu Maryama hakaman adlan ma Isa jippo hakaman ko ñawowo adlan nunɗuɗo hakaman adlan ñawowo nunɗuɗo fa yaksiru saliba o hela gallaɗe burgal ɗi o hela ɗi ko mbiyatno Isa feŋama ko fetama ko o fenna ɗum o yaktulul khinzira o wara bamɗi tuggi ɗi wa yada'ul harba kadi o ƴeŋŋene kadi harande wa yafidul maalu jawdi ndi kadi heewa jawdi heewa e zaman makko ɗum fof ari hadisaji hadi oɗo hadis wonande toon kam enen fof eɗen poti hawrude heen ha imamul albani en ni mbindi hen defte mustaqil tabitinde wonande dajjali hoore mum ko garowo hay ɗon kadi won riwtuɓe ɗon e gartugol kadi jippugol Isa ɗum fof koko tabiti ɗum ɗo noon sen jaari hen banggue witto pour famde ko jangde ina nafta sen jaari hen joni joomum adda toɓɓere nde ha wawa rippede ma moni fof rutto e maraji uji mum yimɓe kawra e hunde ɓeydito hen gandal kono woto won kay arde kay wiide ina nanggay position mum tan wiya ɓayde waɗi luural min ko ɗo nanggumi ɗum woni ko yahata ko ɗum kam no wayi fof kam waɗi nafoore aya o kam yimɓe fof duttitima hen hande kala jahowo e tafsir o so ari ha ɗon ina laaɓana ɗum no feewi wondude kadi hadisaji e garoji hen ɗi noon ko hono ɗeɗo toɓɓe yo adde tan wasa wonde jeddi wona tan e yiilade sen gandi ɗum kadi aya goɗɗo kadi adde yimɓeɓe mbawa famde hen ɗum famminde yimɓe qur'ana eyi yewtidde qur'ana o ina moƴƴi kono yo won hadaf o fanditare nde famde muradullahi fanditare Allah
e qur'an o kam ko nafoore mawde mbiyatmi on ɗon baŋnge kadi ma wood kadi mo ƴellitaaki walla ala gandal pour waawde ƴeewde walla waawde wittude walla waawde anndude ko ɓuri heen sellude ko sellaaɗi so haalama tan ma yimɓe ɓe naftoro ma yimɓe ɓe paamen ko heewi. alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah rabbi asrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka antal alim hakim. caggal yettude allah e julde nelaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam. bandiraɓe darul islam on calminama on juurama on ñaganama no moƴƴere onon foof on duwanama hay goto moon numéro mum yejjitaka ɗo henne inchallah. eyyi ɗo joni mi numéro ti ɗon mi arino ha jettimi 9 joni noon mbaɗmi 10 10 et 11 mi woppi ɗum ɗon 10 et 11 mbaɗmi noon ko 10 mbaɗmi 12 eyyi foti wonno wonde ko 10 aɗen de 11 après wona 12 woni battano mo janggatmi ɗo mbeɗen waɗi à la place de 12 13 eyyi mbeɗen waɗi à la place de 12 13 ɗum ɗon ko battano janggatmi firti ko ɗo waɗa 10 ɗo eɗo waɗa 12 ɗo aɗen de woni ɗon ko 10 et 11 preuve 10 et 11 à la place ɗum ɗo no kirto kadi ɗo 12 ɗo ko 11 woni ɗon eyyi joni noon mbin ko janggatmi ɗo ko windi hen ko 13 kono 13 o ko 12 woni ɗon eyyi komi jumɗo to banggue limore eyyi nde mbaɗatmi consultude bindi ndi o gonɗen kadi ha joni koye tafsir ibnu kathir jokkuɗen joni noon ahmad baro woni hamidine baro wino en yen jokku no wayno gummoɗen hankkadi ehli tafsir he jehen to hadisaji to eyyi sen jaahi hadisaji to no o ƴetta kanko o firana hoore makko ko yiiɗi firde ko o woppa ehlu tafsir ɓe tahwil ɓe aɗa nde o woppa ɗumen kañumen aɗa nde o joña ɗumen joni kanko hoore makko o wona ceerno o firana en aɗa nde ɗum ɗo aaje ɗe ne wayno joni ko kanko woni mo yimɓe ƴoƴƴogata gandal o alors que eɗen bindana defte ɗe ɗe gandanɗa hoore ma aɗa nde ko yimɓe andaɓe ko wayno ibnu kathir en ko wayno no wiyetno kadi ɗum ɗo bagawi en ko wayno no wiyetno kadi ko wayno ɗum ɗo tabari en ko wayno ɗum ɗo qurtubi en eɗen gandi ɓeɗo woni ehlu tafsir ɗum ɗo ehlu sunna wal jamaa e woɗɓe arɓe caggal ɗum eyyi kono ɓeɗo kam ɓuuri kam anan nde wonde adiɓe joni noon sen jeeñi ɗumen jeehiɗo hadisaji ɗi ma ɗon jiiɓoto seeɗa par ce que mbaɗen kono enen koye men gonɗen koye firande koye men en tugnaki e bindi ɗi ganduɗa hoore ma ɗi tawɗen anan nde adiɓe men anen ene bindi eyyi kadi ɓe gadi en koye mumen poɗɗen ƴewde gandal ɗum noon poɗɗen ruttade koye adiɓe ɓe sen ruttima e adiɓe ɓe ƴeewen koɓe kaali enen mbawen hen ñawde ande koye men kono wona eɗen jaaha eɗen ƴetta bindi tan eɗen kaala tan koye men mbiyen wonde ko ɗum ɗo joni noon ɗo mbaɗmi numéro te 10 ɗo fonno rewde hen ko ɗum ɗo 11 o mbaɗmi ɗon 12 joni noon yo jadɗo ƴettu numéro 10 o e 11 o anan nde hadisaji kaalaɗi ko faati hen foof nan ɗon min godi tan ko nandiɓe on ko gueɗel gotel ɗiɗon hadisaji garɗi ɗon anan nde won yajuuse e majuuse haalama ɗon mbeɗa andi ɗum ɗon ari aɗa andi de e suratul kahfi yajuuse e majuuse ari wonto kadi yajuuse e majuuse ari banggue goɗɗo eyyi mi yejjirti tan gonɗo woni kono wonɗo jiimi ɗum quelque part eyyi firti ko ari ma won laabi ɗiɗi kam e qur'ana ko famɗi foof eyyi joni noon holko ñaaga yajuuse majuuse ari wonde ɗum ɗon koye maale darga dara ɗum nini joni noon jiɗɗen tabitinde koko wiyete arani kadi e gartugol isa holto ari e qur'ana aɗa nde holto ari e qur'ana taw wona lomto inde taw hunde lattude ceer holto ari e qur'ana eyyi lattude ceer taw wona lomto inde par ce que lomto inde o addi ɗum ɗo tawilaji kewɗi ɗum ɗo luuri gaɗi hen à cause de ça eywa joni noon so tawi won joguiɗo ko faate ɗum ɗon ko laaɓi anan nde hadisaji ɗi anan nde numéro preuve ɗo mbindumi preuve numéro 10 et 12 ɗo so tawi neɗɗo ari ɗon dendagal hadisaji kaaloji ko faate jippugol isa walla ko way noon et cetera yajuge majuge en ha e ɗum ɗo de kadi ɗum ɗo ala foof haalama toon donc nan ɗo are tafsir ibnu kathir hadisaji ɗi foof presque nan ɗum eyyi joni noon min ƴettami hen tan ana nde ko preuve numéro 13 o mi haalinomo ɗo
hamidine baro wi kam oɗon hadis e wonde e ɗum ɗo yimɓe kalto e sahabaɓe ko wodani wayi ni won yimɓe jogui ɗon joni noon en garti en tawti ɗo hadis o anen nde mo guittunomi bouhari o wonde o ari ɗo henne wonde anen nde e tafsir ibnu kasir ko kanko woni mo janggantumi on ɗo eyi donc en gari preuve 13 he donc numérotation ala ko bonnata hunde foof ƴewton tan ko numéro ji ɗi 13 o gonmi joni o wi wa qawluhu taala konngol makko anen nde kanko jomiraɗo subhanahu wa taala wa yawma alqiyamati yakunu alayhim shahida en kaali no mbiɗen ɗo henne ko yawma alqiyamati yakunu alayhim shahida wonɗo kalmi ɗum to henne anen nde ɗo haalata duttugol isa ɗo henne mbimomi o fonno wiide ko akhir jamane kono o wiyani akhir jamane o wi anen nde ko yawmal qiyamati te eɗen gandi yawmal qiyamati gar arata so wona jomum maaya eyi darde kay ñalawma darga kay ko ma maaye kay ha gasede ala e darga eyi donc oɗo hadis oɗo aya a wawa addude ɗum so wona tawa ko haala darga o haalata eyi ɗo ko isa bnu mariame ñalawma darga haalateɗo men paam ɗum e haala he e wonko nelaɗo allah sam haali ɗo henne teskoɗen oɗo hadis mbeɗe sellinimo ande e wiyoɓe ɗo henne wonde komi jedduɗo hadisaji par ce que mo hawre qur'ana eyi eyyi somi wi mbeɗe sellinimo noon wona ko mbeɗe nanguideno albani en ni walla ɗum ɗo hadis en walla des trucs comme ça somi wi mbeɗe sellinimo tan ko firti ko mbeɗe gonɗinimo e ko ɗum jinmi haalde haade neɗɗo jaggude ɗo henne o jeyam wiyene haala hen goɗɗum wiyeɗo henne wonde komi cellinowo hadis walla mbeɗa wasa jen ko hen Ousmane Sall en ni eyyi ɗum noon ma mbatten haqqille ma neɗɗo korita haala mum ka ha feewa ha yimɓe keɗo ɗum ganda ko paandimi hen somi wi mbeɗe sellini ɗum paandimi hen ay nde ko mbeɗe gonɗini wonde ka oɗo hadis ko hadis celluɗo par ce que mo hawre qur'ana ko haalata ko o haalata ko yawmal qiyamati témoignage woni ɗum ɗo cettagol isa bne mariame ande contre no wiyatano kadi kamɓe winoɓe wonde ɗum ɗo ko ɓe ndewi koye isa walla ɓe gonɗini mouhammadou soɓe maaya anen de ko noon ɓe mbiyata ɓeɓe gonɗini mouhammadou walla ɓe gonɗini isa eyyi ko noon ɓe mayata ɗum ko dendagal yahudiyanke anen nde sene maaya anen nde il faut ko wiya noon so wino noon en jaltiniɗo ibnu kasir wonde anen nde ngolɗon cettagol woni settade woni wiide ɗum ɗo ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah anen nde walla ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu an ɗum ɗo anna isa ɗum ɗo nabiyullah anen nde wiide noon anen nde ɗum ɗon dandataɓe en jii ɗum so tawi jomum e mayde ɗum ɗon ibnu kasir fennini ɗum ha laaɓi anen nde ɗum neɗɗo wawa ɗum yeddude joni noon eɗen garay oɗo ɗum ɗo preuve ɗum ɗo 13 o mi woppiramo noon tan 13 o par ce que numéro ji tan gonɗi ɗon ko numéro 13 ko on paandimi hen o wi wa qawluhu taala konngol makko ɗum ɗo kanko jomiraɗo subhanahu wa taala wa yawmal qiyamati yakunu alayhim shahida holko fandita ɗon o wi qala qatadata ɗum ɗo qatadata wi yashhadu alayhim isa ɗum ɗo seedo e mabɓe annahu eyyi wonde qad ballagahum risala min allahi wonde o yettiniɓe aɗande risala woni ɗum ɗo nelal immorade e allah ande wa aqra'u bi ubudati bil ubudati wa aqarra mbiyannomi wa aqarra bil ubudati aɗande lillahi aɗande azza wa jalla ɗum ɗo o irro aɗande wonde kanko ɗum ɗo ko abdoullahi eyyi ko maccuɗo allah kanko isa o irro ko maccuɗo allah eyyi ñande yawmal qiyamati o irroto ko maccuɗo allah o miijo o irrotako ko allah o irrotako ko ɗum ɗo goɗɗum o irroto ko maccuɗo allah toon ko maccuɗo tan woni toon eyyi maccuɗo tan joɓateɗo walla maccuɗo letteteɗo caliɗo ne lette ko ɗum tan woni yawmal qiyamati o wi wa hada aɗa nde o wi ɗum ɗo aɗa nde ka qawlihi taala e konngol makko ɗum ɗo kanko jomiraɗo subhanahu wa taala ande fi akhir suratul maida e wattan simore maida e o haalani ɗo aya o kono men ma e garoy hen ko wattan kam o wi eyyi wa ida qala allahu nde isa wi ya isa ibne maryam o wi ɗum ɗo e hema isa ibne maryam a anta qulta linnas beele ko an wi ɗum kadi yimɓeɓe attakhaduni ayi nangire kam wo ummi woni aɗa no wiyata kadi nenam ila heyni ayi woni ɗum ɗo no wiyatno kadi ila heyni no waɗi kadi ɗum ɗo ni kadi rewateɓe ɗiɗo min dunillahi aɗa nde taw wona allah subhanahu wa taala rewate subhanahu ɗum ɗo qaala kanko isa o jaabo o wiya ɗum ko yawmal qiyamati de wona ɗo e aduna he qala subhanaka eɗen gandi ɗum ɗo wonto dalliniri ɗum e gattugol isa en kaali ɗum dow
waɗi ni ibnu kasir wi ɗon aɗa nde yeddi ɗon presque ibnu jarir ko haali ko eyi o wi aɗa nde o wi kanko isa holko wiyata aɗa nde o wiya ɗum ɗo qaala o jaabo subhanaka senade woɗanima ma yakunu li ɗum ɗo laatanakiɓe an aqulu aɗa nde ko mbeɗe haala min isa bne mariame ma laysa li bihi lhaq ko tawi mi ala ɗum ɗo haqqe e mum eyi mi ala komi ala haqqe e mum ɗum wodanaɗi mbeɗe haala ka ɗon haala in kunta ɗum ɗo in kuntu qultuhu so tawi mi haalino ɗum ande faqad allah ɗum ɗo alimtahu so tawi mi haalno ɗum tan tana andanno ɗum tawi tan mi haalino ngol ɗo konngol an allah a andat ɗum ko waɗi noon ta'lamu ma fi nafsi aɗa andi ko woni e fittandam anan de ko woni e nderam anan de wala a'lamu ma fi nafsika min mi anda ko woni e ma an nder ma an jomiraɗo subhanahu wa taala innaka antal allamul ghuyub ko an woni ganduɗo anan de birniɗe gueɗe birniɗe ko an allah andi ɗum firti ko isa kam anda gayba anda birnidi yayi ko an woni gandinowo anan de birnidi mo allah andinani birnidi foof wawa andude birnidi eyi koko allah wirnitta anan de gandal ganda ɗum walla wirnitanma anan de hunde mbawa ɗum famde eyyi ko kanko woni allamul ghuyubi allam woni ɗum ɗo gandinowo ɗum ɗo birni ɗum ɗo ko wirni eɗen garta eyyi no garino ha ɗo wi anta allamul ghuyubi ko an woni anan de ganduɗo birniɗe eyi kanko isa bne mariame mbeɗa sikki mbeɗa foti ɓamtude ɗum ɗo ɗum par ce que mi jagguiɗo audio haɓidi ɗum ɗo ceerno men habimi bara eyyi o wino wonde anan de mi addino hadis o de bouhari o haali ɗum o wi wonde ɗum ɗo no kadi hadis o e won yamɓe haaloɓe e sahabaɓe ko wayno ɗum ɗo ni ne kala mumen haalaluji des choses pareil hawa takkiɓe ɗo ni wonko haali ne hulɓini seeɗa donc yo allah faabo tan jongo ɗum waɗi mi jaggude ɗum ɗo makko haw watta ɗo en haqqille no fewi oɗon hadis ne tawe bouhari eyyi heddoto noon hol riwaya mo bouhari addi ɗum kono kam woɗɗani oɗo riwaya ko gotum ibnu kasir nana addimo ɗo henne yaata preuve 13 ɗo ko ɗon o haali kaɗo haala o wi qawluhu taala o yawma alqiyama ɗum ɗo yakunu alayhim shahida e konngol ɗum ɗo allah subahanahu wa taala ɗum ko tafsir ibnu kasir addi ɗum mbiɗa hadisaji ngala ɗum ɗo yimɓe par hadisaji ala to payi hadisaji ɗi fof nan ɗo hadisaji ɗi kalata ɗi fof nan ɗo ene nder ɗum ɗo à l'intérieur e wonde tafsir oɗo fof ɗum ɗo kadi ibnu kasir addi ɗum noon yaade banggue goɗɗo ene rondo hadisaji kañumen ene addane fira sa firi ande way kono a tugnaki e ɗum ɗo ni arat jiima e tafsir mo ganduɗa hoorema ko gando mo ganduɗa hoorema mo yimɓe foof ehlu sunna ɗum ɗo ne teski ɗum sa jiimi hen joni noon so tawi a haali anan de e wonde no wiyeteno kadi yimɓe kettoma tawa e ɗum ɗo bindi ɗi aɗa rutta yimɓe ɗo ganduɗa hoorema taw koye goto e ehlu tafsir en ɗo henne gonɗen ɗo koye ibnu kasir addi oɗo hadis mo ganduɗa hoorema mo mbinomi nani bouhari eyyi o wi holto hadis o ari o wi wa qawluhu taala konngol makko wa yawma alqiyamati yakunu alayhim shahida konngol allah subhanahu wa taala wa yawma alqiyamati yakunu alayhim shahida ayi haalte ɗo ko yawma alqiyamati en jii dow anani de o addi ɗum koye duttugol isa eyi en gandi ɗum ɗo yadani mi wino on ko yawma alqiyamati so haali ɗum ɗum ko caggal mayde wonata o wi wa yawma alqiyamati yakunu alayhim shahida qala qatadata wi anan de ɗum ko kañum haali kaɗo haala o wi wa yashhadu alayhim ande o setto kanko isa bne mariame alayhim woni kamɓe kanko winoɓe aɓe gonɗinamo nde ɓe mayata nde eyyi annahu qad ballagahum risalata anan de min allahi wonde o yettiniɓe anan de nelal immorade allah o wi wa aqarra anan de o qirri anan de bi ubudiyatihi kanko isa o qirro wonde ko niye kadi bil ubudiyati tan eyyi wa aqarra ɗum ɗo bil ubudiyati lillahi woni o qirro anan de maccikinagol makko anan de wonande allah subhanahu wa taala walla allah towɗo o wa hada qawluhu ayi ɗum ɗo ko konngol makko taala ande fi akhiri suratul maida ɗum ɗon fawi koye konngol makko anande e wattande walla battande anande suratu maida wa ida qala allahu ya isa bne maryama a anta qulta linnasi attakhuduni wa ummiya ilahin min duni illahi qala subhanaka ma yakunu li an aqulu ma laysa li bihi alhaq in kuntu qultuhu faqad alimtahu
ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsika innaka anta la allamul ghuyubi. Yayi wi wonde nde Isa wi id qala Allah walla tuma nde Isa wi anande walla nde tuma nde Allah subhanahu wa ta'ala wi ya Isa e hema Isa ibn Maryam. Yayi ɗo henne Isa ibn Maryam ari ɗo ko ɗum ɗo waɗannom confondre mataw to henne ɗo henne o addi ɗo ibnu Maryam o a anta beele ko an qulta linnasi mbiɗa yimɓe ɓe attakhuduni ay jaggire kam wo ummi ay e nenam ila hini ay rewateɓe ɗiɗo min dunillahi anande tawa ɗum ɗo min goppa Allah qala subhanaka o wi senade wodanima ma yakunu li latonta komi min anande an aqulu ma laysa li anande bil haqq ay min komi jogaki kay haqqe ɗum ɗon ala ɗum ɗon kay wodananimi ɗum ane in kuntu so tawi ɗum ɗo mi wino walla mi laatinoma qultuhu mi haalino ɗum faqad alimtahu anande ma andanno ɗum an Allah subhanahu wa ta'ala ta'lamu ma fi nafsi aɗa andi ko wone e nderam ande wala a'lamu ma fi nafsika mi anda ko wone ma an Allah subhanahu wa ta'ala ko woni e nderma innaka antal allamul ghuyubi ko an goni gandinowo birne ɗum ɗo gueɗe birniɗe eyi ghuyub woni ko birni eyi gaybe eyi gaybe ko keɓal mum ko ghuyub eyi o wi ma qultu lahum mi wiyaniɓe illa ma amartani ay min de ala ko kalaniɓe so wona ko jamiruɗani firti ko ɗum ɗo ko injila mo tellinɗa yamo ko oɗon tan tabitinmi ɗum ɗo e dow mabɓe ko ɗum ɗon tan mbimiɓe andi bihi anande an a abudu ay ndewe anande Allah ndewe Allah woni maccikinoɗo ɗe Allah rabbi joomam wa rabbukum joomon eyyi firti ko Isa wona rabbe par ce que omo jogui rabbe makko wiyete ko Allah anande maccikinono ɗe mum woni rabbi woni joomam eɗen gandi Qur'an ko haalata ko anande to henne kamɓe mbiyata rabbe ko Isa e hoore mum firti ko ɓe guitti ɗon Allah rabbi wa rabbukum wa kuntu alayhim shahida ay min mi laatinoma anande komi seede anande e maɓɓe nde ma dumtu fihim ay nde gurdume e maɓɓe nde fihim walla nde gurmi e nder maɓɓe nde falamma tawaffaytani ay wafato wonan ɗo mayde ay falamma tawaffaytani mo jedduɗon ɗo henne mbiɗon wafato ɗon mbatta ɗum goɗɗol ko ɗoygol walla goɗɗum o wi falamma tawaffaytani kunta anta ɗum ɗo raqibun alayhim ay ko an woni ɗum ɗo denɗoɓe ayi firti ko mi ala ɗo ayi ɗon e latti cer firti ko wafato oɗo henne ko mayde woni ɗum falamma tawaffaytani ay nden ɗum ɗo a wari kam kunta anta raqibun alayhim ko an woni ɗum ɗo denɗoɓe min mi ala ɗo wa anta ala kulli shay'in shahid ay ko an woni ceediɗo dendagal kala hunde wa in adhabtahum anande so tawi a leptiɓe fa innahum ibaduka koɓe ɗum ɗo jeyaɓe ma koɓe maccuɓe ma tan gonɗo wa in taghfir lahum so tawi ɗum ɗo a yaafimamaɓe ande fa innaka anta anande alhakim ay ko an anande woni ɗum ɗo ñeeño anande joguiɗo ñeeñal wadde hunde foof ɗo haani ɗum ɗon ene latti cer an maida en kaaliɗo ɗo kalduɗen makko kanko ɗum ɗo baro mbiɗen ko simore 116 donc jumɗen ɗon o artiri en o wi 17 tawa eɗen nattini hen anande gueɗel gongal tawa cikkanɗen ɗum ɗo tawa ɗum ɗon woni koye aya ɗum ɗo donc tawa eɗen mbaɗi copie et cetera ɗo henne en lafti ɗo henne ko aya 116 woni ɗo anande ha 18 ko ɗum woni ko haala ɗo donc aqulu qawli hada astahfirullah li wa lakum mami waɗa audio goto ɗum ɗo inchallah ko heddi ko noon mami artu kadi pour mi jagga Hamidine Baro inchallah pour wawde ɗum ɗo timmitinde mi noddamo e yo are hadis ɗo wi anande yo yimɓe jaaro mum ɗi yo andu adin ɗo Ibnu Kasir ko kanko Hamidine Baro e oɗo jallel binduɗo e profil mum jallel o ne waɗi ceernajo goto joom waare inchallah min identifie mo ɗum ɗo no jagguiri audio am ni e ko pour hay mbawa identifier mo joni noon kanko jallel kanko ne mbeɗa sikki ma en jaggumo ɗo inchallah hade men gaynude woda ko kalanɗen mo hadisaji ɗi nan ɗo hadisaji ɗo mbeɗen waɗi ɗon preuve anande 10 anande e 12 preuve 10 et 12 ɗo windi preuve 12 o dendagal hadisaji ɗi kalɗon ɗi anande aɗin ɗon kanji fof eyi en kaali ko Ibnu Kasir haali to joni noon ɗum ɗo waɗimi janngude ɗumen ko par ce que omon hutoriɗo ene oɗo aya
aɗa andi e gartugol Isa oɗo gonɗo suratul maida aya batto ɗum ɗo ɗum ɗo temedere sappo e jeegom e temedere sappo e jeetati alors que ɗo ene haalate ko yawmal qiyamati cettogol Isa ɗo ene ko yawmal qiyamati wona ɗo e oɗo aduna ko yawmal qiyamati ayi comme no ardirɗo ni anande joni noon kaɗo haala kaw addi ɗo nane hadis Bukhari mbeɗa sikki ma en gaddo e hadis Bukhari o ni janggenmo saabu ɗum en kalinomo ɗo henne e woodi ko Ahmed Baro haali hen anande nden en inni sahabaɓe anande o ɗum ni hen no feewi o laawi hen no feewi le kanko ñataw ɓurani yimɓe sahabaɓe ɓe anande enen en jiiɗa sahabaɓe kalte mumen koko boni anande o takkimi ɗo ɗum ɗo biyaɗe bonde wallahi o haali ɗo henne ko wodani ɗum noon alay sago mi jagga numéro makko mi haala hen vraiment il m'a déçu sur cette parole là qu'il m'a accusé eyyi so ɗum ɓenni won hunde ko gaddumi ɗo seeɗa anande o amma ma hakahu ɗum ɗo ibnu ɗum ɗo assakir ibnu assakir ande an ba'duhum wone mabɓe wiɓe annahu rufi'a ay kanko Isa o ngabbinama walahu 150 sana 150 sana ay omo jogui anani temedere anani de e capanɗe joyyi anani de hitande wonde nde o ɗum ɗo won haalɓe kaɗo haala o wi ɗum ɗo fassage ay oɗo hadis anani de gharib ba'id ay ko hadis tumaranke aɗen de mo en quelque sorte mo sellani walla ɗum ɗo ñawɗo aɗen de mo gandanɗa hoorema ko tumaranke ɗum ɗon mbeɗa addi ɗum tan gon kaɗo kadi haalkade kadi nan toon ha yimɓe mbawa famde ɗum donc ɗum ɗo omo riiti ɗum kanko Ibn Kathir wonde ɗum ɗo presque tan ko hunde nde ganduɗa hoorema nde sellani eyyi o mbeɗa sikkine laaɓi inchallah donc Mouhamed Baro sa jaggui oɗo audio yam hadisaji ɗi mbiɗa yen jaa ƴeewoy ɗi ƴeew ɗum ɗo de preuve 13 ɗo no ɗo preuve 10 ɗo aɗa nde ha preuve 10 et 12 mbeɗen windi ɗum ɗo henne aɗa nde jagga ɗon telloɗa ɗon ma taw ɗon hadis ɗi fof namdimami tan ko ya yaltinanami qur'ana aɗa nde holto dajjal haala aɗa nde e nder qur'ana e holto jippogol Isa haala e nder qur'ana eɗen gandi hadisaji ɗi peññini ɗum aɗin ɗon jowi haɗi mbayno leydi aɗin ɗon eyyi ko ɗum ɗo woni ko mbimani eyyi inchallah ɗum noon sa dañi garna en hen inchallah ballodiren hen beele men guittu yimɓeɓe e ngal ɗo luural walla kam hayso en nandirani kam goto foof woppe anan de no famiri jafoɗa ɗo jallel kadi mi jagguiɗo numéro ma alay saago mi ƴagga numéro ma pour ha mbawa famde ko an kaldami wona audio ji ma kewɗi nanɗo mi heeɗaki ɗum no fewi mi heeɗaki ɗum mbeɗa andi kam wonko kalɗa toon ko ganduɗa hoore ma kono fota ruttede ko heewi saabu ɗum garɗa ɗo henne ko wiide wonde presque no ko pawɗami ɗo dal ko hunde vraiment qui m'a déçu quoi vraiment mais de toute façon on peut en parler eyyi joni noon mbiɗa wonde ko kalmi ko wonde presque wonno nanguirɗami joni noon hadisaji ɗi kalɗa ɗi minne won question tan mo posatmami ɗo so tawi kay ɓaade ko ka gando mbiɗa an ko ɗeɗo peut être ma taw a tugnata koye ɗum ɗo ko kalta tan kono pamirɗa walla ko nanɗa walla peut être ko nana e haqqille ma tawa ɗum ɗo tina pas consulté ɗi tous des documents joni noon gara ƴewana yimɓe ɗo inchallah e ɗum ɗo ko gaddumi ɗo ko wonde tafsir Ibn Kathir foof nan ɗo ene ha laaɓi nan ɗon mbeɗen joƴƴini mbeɗa waɗi hen preuve 1 preuve 2 preuve 3 et cetera enen de e numéro aji nan ɗon par ordre ha joofi ha yetti preuve 13 joni noon mbiyatmami ko preuve ɗum ɗo baɗowo 10 o anani de e 12 o hadisaji dendagal ɗi kalɗa ɗi foof nan toon mbeɗa andi hadis hen mo qur'ana tabitini tan anande ko hadis mo ganduɗa hoorema yajuge e majuge ɗum ɗon eɗen gandi are suratul kaf so tawi a gayni ɗum ɗo histoire hadir oɗo haaldata e Moussa ɗo anande ɗo Moussa yano to hadir to so ɗum gasi natta koye Zulqarnayni sa naati Zulqarnayni anande won peuplade woni ɗum ɗo leñol gotol ngol arno e mum tawa yajuge e majuge ne lefta ɗum joni noon guila nden aɓen udda nan toon anande yalte qur'ana jaltugol yajuge e majuge ɗum ɗon ko mande anande ñalawma darga enen en mbiyani mande ñalawma darga ala kono noon ɗum ɗon kam ndeɗon mande eɗen jaaɓi ɗum par ce que ne yalte qur'ana joni noon ko namdoto mami koko fate dajjal e dabba mo kalteɗo o anande kalaɗo ɗo hen o eɗen nde dabba ne are anande e kelgol no wiyatno kadi ɗum ɗoji gallaɗi gurgue anande ɗeɗo gueɗe foof anande eɗen gandi kam gallaɗi burgal ɗi
anande woni ko mbiyeten la trinité taslis ɗum kam eɗen gandi taslis are qur'ana eyi wala taqulu thalatha ɗum ɗon oto mbiye tati ɗum ɗon are qur'ana en laaɓi ɗum ɗon firti ko kamɓe chrétien ji ɗum ɗo Allah feññini wonde aɓe mbaɗa ɗum ɗon te enen en jiiri ɗum guite men qur'ana ko haali ko ɗum woni ko wooti eyyi joni noon an ko namdoɗa wona taslis o wona ɗum ɗo kadi ɗum ɗo alama ɗum ɗo kadi alama goɗɗo ɗum ɗo kane yajuge majuge namdoɗa koko fate dabba o namdoɗa koko fate dajjal namdoɗa koko fate jippogol isa gueɗe tati ɗeɗo namdimami holto mbawɗa yaltinande in ɗum e qur'ana an e hamidine baro cheikh hamidul baro onon ɗiɗo foof holto mbawɗon yaltinande yimɓe ɗum e nder qur'ana anen nde koɗon mbawa sellinirde anen nde hadisaji ɗi nelaɗo allah sallam applique hunde ko gandanɗa hoorema anen nde yaltini ɗum e hadis tawa ɗum ɗon arane e qur'ana eyyi joni noon ko dajjal anen nde ko amadou dajjal o anen nde bargol makko ko sayat hen gueɗe baɗe noon wayno lamɗam ni e nder ndiyam anen nde eko faati eno wiyeteno kadi dabba mo kalaton o mo war ɗum ɗo dabba o en ganda ɗum ɗo ko ville jaltowo e arde yaltata koye leydi ɗum ɗon foof haalama toon e no wiyeteno kadi mawo julno julɓe en omo jogui mission ɗum ɗo akhir zaman ɗum ɗo foof firtat komo jogui mission akhir zaman so tawi o joguima mission akhir zaman anan nde firti ko kanko woni battano on mbiyama yon kalan yimɓe mbiɗa ko wona ɗum firtata ɗum ala ko ɗum kay firtata sa wi isa ne ara kay akhir zaman caggal nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam anan te isa ko annabi a wawa wiide anan nde wona kanko woni battano ɗum kay awa ittude ɗum par ce que jaati makko ko kanko tan anan nde o wawa wonde ko wona jaati makko ko kanko tan artata ɗo ene so tawi aɗa jogui nde ɗon fimde ala ko jahataɗo mbiye ɗo ene aɗa wiyaɗa aɗa changé ɗum ɗo haala e wona ɗum ɗon firti holno wasirta firtude ɗum ɗo isa arta anande wara hunde te mbiɗa ko isa janoɗo o wiyete ko isa mbiya wona ɗum firti wona isa arti ni ɗum hol dalilu mo mbaɗa joganade ɗum ani ɗum ɗo hamidine baro hol dalilu mo mbaɗa joganade wona isa arti so isa artani hol gartoɗo ko holon est ce que oɗon wadde eɗen poti gonɗindemo anande ɓaade wona isa arti walla wona ɗum firti walla wona caggal mouhammadou o artata mbiɗon ko akhir jamanu mouhammadou de ala ɗo kañum kam yeehi lawol mum joni noon mo mbiɗon en arta o alay saago jogono ɗum dalilu eyyi ille saago jogono ɗum dalilu ɗum noon mbeɗe namdima ya arɗo ko takkuɗami ko anan nde jaltina ɗum e qur'ana jaltinam ko ɗum qur'ana anan hamidine baro inchallah barakallahu fina wa fikum mbeɗe yeeɗo ceerno ismaila inchallah wonko addi ɗo kanko ne ƴeewen haala ma ɓuuri yarede holɗum wonko yarate wona anduɓe nan toon luuri won wiɓe ko kalmi ko wona ɗum mbiyeɗa ya haal min kay so tawi ɗum ɗo kay a nawaratɓe kay woto wiɓe luuri min mbiyaɗa takkami min a nawarat kam min e mabɓe mbiya minen foof min gonani gonga an ɗum ɗo ismaila diallo a nawarat kam min e ɓeɗon luurɓe ɓe yaaduɓe e ɗum ɗo ko kalmi ɓe mbiya minen fof komin fenoɓe mbiya minen fof komin jiiɗiɓe mbiya min noon wona mbiɗa ko mbimi ko wodani an e goɗɗo mbiɗon ko mbimi ko wodani ala a wi wona kay malik tan kay jaggata mbiya ɗum ɗo min wonɗo tugnimi a rendinat kam kay min e ɓeɗon mbiya min wonde minen foof ɗum ɗo komin jiiɗiɓe mbiya noon mbasa nawdemi tan min goto elle komin addi ɗum mata min komin inventi ɗum walla holɗum mi inventani ɗum windi koye bindi nande ɗo ibni kasir mi janggi ɗum donc oto wi komi jiiɓiɗo ko an woni jiiɓiɗo sa jiiɓanoki a yiyata ko mbeɗa jiiɓi par ce que min mi addi bindi nan ɗo ko kalmi ko nane bindi he anan de sa wi kam mbeɗa jiiɓi ko toñangue kalɗa ittu toñangue ma ngue gadda dalilu ma saɗa jogui dalilu e bindi labtuɗi inchallah eyyi ɗum noon mbeɗa hettima ɗo waɗimi wadde réaction c'est parce que ɗum ɗo mbiɗa komi jiiɓiɗo ala ko an jiiɓi sinno kay komi jiiɓiɗo kay gaddatmi koko kalatmi koko meeɗa wodde kono min ko kalmi ko anduɓe ɓe an e hoorema a confirmi wonde aɓe luurdi koɓe luurdi ko won wiiɓe o maayi donc so tawi aɓe luurdi won wiiɓe a maayi a rendinat kam mine mabɓe fof koye mbiya minen fof komin jiiɓiɓe woto wi tan kay komin jiiɓiɗo ko yaw mbaɗirɗa ɗum walla holɗum mbaɗɗa ɗum kaɗa yeeyi kam par ce que ɗum ɓaleejo arabeɓe kaali kañumen jiiɓaki min mi haali mbeɗe jiiɓi te min ko kalmi ko mi fawi wona min inventi ɗum ko kamɓe koye mabɓe kaali ɗum non ismaila ƴeewe kalton ko ƴeewe batti haqqille kalton ko mbason yawade yimɓe jallel mi heɗota ko ɗum mami heɗomo ga d' ailleurs par ce que il y a des audio ɗi o haali ɗo min gonmi koye wadde mes argument somi gayni hami gayni mami rutto audio par audio mi hettindo onon foof kala ko neɗɗo haali komi duttowo ɗum ko arata ko wattan
ɗum ɗo joni ko jinnoon ko yaltinde koko wone ɗum ɗo Ibn Kathir ko aɗa nde mi yaltini ɗum gasi famama. Je vais faire ɗum ɗo un document sur ça mi jippina ɗo ɗum ɗon ko ɗo heddato aɗa nde koko yahata partout aɗa nde ɗum ɗon ha laaɓa ceer eyi oto wi komi jiiɓiɗo ko an jiiɓi par ce que ko kalmi ɗo ni ko nane nder Ibn Kathir anduɓe koko luurdi hen ɓe mbi o maayi ɓe mbi o maayani on mbawa ittude won wiɓe o maayi saabu ɗum ari ɗo henne o maayi balɗe tati anani won adduɓe o maayi balɗe tati ɗum ɗon ma en gaddoy ɗum to tafsir ɗabari somi gaydi ɗo komi jawto tafsir ɗabari anani walla ɗum ɗo ɓortubi goto e mabɓe won kalɗo kaɗon haala eyi won to wiya toon kadi anan nde innahu la ilmu lissaa anan nde wonde ɗum ɗon ko qur'ana won gadduɗo kaɗon haala mami ruttoto mi abbe ko holta ko woni e tafsiraji he eyi ma woni ɓortubi walla ɗabori goto e mabɓe haali kaɗo haala onon nanguirɗon tan ko Isa woni ɗon ko Jésus tan woni ɗon kañum so artoyi etc. Jésus va revenir celle que les chrétiens ɗum ɗo il va se manifester des choses pareilles c'est ce que nous appelons la parousie voilà donc je t'écoute sur ce que tu diras après apparemment tu n'es pas venu pour atellini bindol kay ƴettu bindol ma tan jangga kokka dalilu ma mbasa wiide aɗa waɗa des accusations mbeɗa jaɓa ɗum ɗo pourquoi mbeɗa jaɓa ɗum ɗo aqida mo ganduɗa hoorema fimne nde ganduɗa hoorema ala dalilu ande mo ganduɗa hoorema ɗum ɗo taw ko peñjo e qur'an taw ko onon mbi aɗa ndi Allah hoore mum wi ala ko woppe qur'an he so wona haalani on donki yitude qur'an he holto kaɗo haala woni donc il faut pas m'accuser il faut tan ƴetta bindi nan ɗon kaala bindi ɗi tawa haalani aɗa accuse ani walla ɗum ɗo c'est tout ça s'arrête là ala mi addantama haydara min par ce que ɗiɗo dukoji mi ala hen min kay ko gaddumi ko yoni mbeɗa jangganma ɗo Ibn Kathir haalaɗo wiyata addu holko gaddami o gaddatmi Ibn Kathir mbeɗa addi ɗum ɗo ha laaɓi mata yani guila hanki gonmi koye haalde holko gaddantumani ko gaddanmami fof nan ɗon mbimami ko ɗum ɗo yata preuve 13 non 10 et 13 10 et 11 voilà 10 et 12 10 et 12 preuve 10 et 12 je répète preuve 10 et 12 hadisaji ɗi kalɗon ɗi foof nan toon min mbeɗe gonɗini hen anande mbeɗe gonɗini hen hadis goto nan toon kaalowo yajuge e majuge ne yiite e qur'ana nan toon hoto ɗum ɗo Zolkarnayni to haala to nan toon joni onon on dabba nan toon dajjal nan toon jippogol Isa nan toon mataw kay ɗeɗo gueɗe tati kam ma wod hen ko jaltinɗon qur'ana ɗeɗo gueɗe foof to jaltane qur'ana ɗeɗo guese fof ne mbasa yaltude qur'ana jaltine ɗo henne ɗeɗo gueɗe tati jaltinon ɗum e qur'ana ko ɗum woni ko namdo ɗo kono anduɓe fof kawri so anduɓe kawri ɗum ɗo won woppuɓe ɗo henne Allah nelaɗo sam wi ɗum yo ɗofto nelaɗo sam ne cali refta ɗo ɗoftade nelaɗo sam won ɓe gandanɗa hoorema aɗa nde Allah subahanahu wa taala e manggu mum mawnude ene gonɗo kefere ne goppa ɗo e aduna he mbiya min yomi rewe ɗum ɗo anduɓe saabu kaali hunde min mi famani ɗum so neɗɗo famani hunde sa applique ɗum holko firti so tawi haqqille ma aɗa andi ɗum ɗo a famani ɗum est ce que aɗa yamira ya waɗ ka anda ha mbiyeɗa ko ya namdo ehle zicre in kuntum la ta'lamuna namdotoɗa noon ko pour hebde réponse o alay tago ɗum ɗo o jogo dalilu kala ko ala dalilu wona dalilu c'est tout ça s'arrête là oɗo oje kam ɓennat ɗum par ce que apparemment arani ɗo pour raison de garɗa ɗo henne ko pour wiide anduɓe kaali yomi jaab ko kaali ko ɗum wona an jangguintami ɗum somi yiiɗi mi jaɓa somi yiiɗi wasa jabde ça c'est mon ɗum ɗo c'est moi qui dois prendre ma décision yomi jab tan koɓe kaali ko an kay jab tan an ndondoɗa donngal ma kono min kay oto wi yomi ƴettuma responsabilité mbeɗa waɗa hunde komi anda min watta komi anda o tampin hoorema to jiiɗiɗa fof ko ɗum ɗo jiiroɗa ngel ɗo ɗum ɗo ce petit texte là que tu vas mamini min mbeɗa addanma Ibn Kathir fof ha laaɓi an aɗa addanami ngel ɗo bindel ngel ɗo bindel kay nan to nana winde ɗum ɗo nana winde Ibn Kathir ɗum ɗo ko hunde e gueɗe ɗe ganduɗa hoorema won hen gaddi ɗum ɗon kono won adduɓe goɗɗum ko gadduɗa ɗo ko c'est dans Ibn Kathir ɗum ɗo nan nder Ibn Kathir ɗum so welama mi yaltinanma ɗum ne wayni taw mi jangi ɗum anani ɗum ko hadisaji ɗum ɗo ɗi kalɗon ɗi ko ɗiɗon gadduɗa ɗo koko fate ɗiɗon haaluji ƴettuɗa hen nokkuɗa hen goppuɗa ko heddi hoɗan toon woppi toon aɗa suuɗi vraiment tu n'as pas amené de preuve ça je ne peux pas continuer sur ça donc je vais regarder ɗo jo gonɗo less o so tawi addi goɗɗum assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh won musidɗo goto mo jabotoɗa 04 ɗum ɗo 31 numéro ɗum ɗo Mauritanie ɓe sikkide puɗɗoriɗo 70 ɗum ɗo 861 an Ousmane ɗum ɗo Ismaïla Diallo aɗan haala ɗo haala ma ɗo ne waɗi jaccanɗe de gauche à droite joni il faut que tu sois clair holɗo Issa wi
anen de ko kalɗa ko holto Isa wi ɗum ɗo ayi won haala ka kalɗa ɗo ene e ojo mbiɗa Isa wi noon holto wi noon ayi o jowmo jaggumi o wonko kalɗa hen mbiɗa wonde Isa wi holto wi noon holto Isa wima noon ayi ɗon mbeɗa namdima ɗon holto Isa wi ɗum ko kalɗa ɗon ko mi reftata ko hen ni an e hoore maɗa andi kalmi anen de holto Isa wi noon oɗo audio 2 minutes 30 ɗum ɗo 9 secondes holto Isa wi noon donc garana hen yimɓe inchallah miɗa yeeɗo Ahmadou Sow ceerno men Ahmadou Sow inchallah mi heeɗo mo ƴeew ko haali inchallah o jaggan hen numéro goto ko noon je vais l'écouter quand même c'est quelqu'un de teyɗo kam ala probléme inchallah je vais l'écouter quand même inchallah. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh ceerno Amadou Sow mi heeɗima audio ma o ɗo wonko nanmi hen seeɗa ana wi ko ɓuuri hen jiccude holko jiccini ɗum ko ɓuuri hen jiccude holko jiccini ɗum ko ehli ta'wil goto foof addi hen miijo mum ɓe mbini joni an ko mbiyata ɓuuri hen jiccude holto pawɗa wiide ɗum ɗo ɓuuri jiccude e ɗum ɗo ɓuuri jiccude te aɗa andi luure nan to luure gonɗe ɗon tawi kay ko toon tan goppirtaɗe kono wiidema ɗum ɗo ɓuuri jiccude walla ɗum ɗo ɓuuri jiccude holto dalilu ma ɗum ɗo ɓuuri jiccude ɓeega ko kaali ko jiccani walla ko peesirɗe ɗe ko hol joguiɗo ɗum hol peesowo ko kamɓe ehli tafsir ɓe peesata goto e mabɓe fof yedda goɗɗo on walla ko enen poti wiide anen de oɗo ko haali ko ɓuuri jiccude e ɗum ɗo ko oto haali ko walla kamɓe anduɓe anen de ardiɓe men ɓe wona hen haalɓe haalaluji ɗum ɗo mbiya wonde ɓeega ko kaali ka ɓuuri jiccude e ko ɓeeto kaali ko wi ko ɗum ɗo tan ɓuurimi famde ko ɗum ɗo ɓuurimi jabde ɗum kayne wawi wonde ɗum ɗo min haqqillam ɓuuri dejje ko ɗo ɗum tan woni jiccude nde jiccanta tan ko neɗɗo mo ganduɗa hoorema to gabbiɗɗa to an to gabbiɗɗa to ko ɗum jiccanma kono kay neɗɗo gonɗindo goɗɗum o kay aɗa nde mo gonɗindo gando goɗɗo ko haali ko ɗum ɗon faami ɗum ɗo ɗum kay jiccani oɗon koko ɗum ɗo ko oɗon faami ko ɗo de woni probléme ko vous ne donnez pas ɗum ɗo l'individu ɗum ɗo choix mum eyyi on goppata neɗɗo ƴetta choix mum caggal nde anduɓe luurdi eyyi anduɓe so luurdi yimɓe neɗɗo ne jogui choix anande woni tan ko boni ko ala fof gando mo kalduɗa an ko kalta ko fof ala hen fof gando kalɗo ɗum fof ɗum tan woni ko boni anani neɗɗo tan ala tan mo kawruɗa kono an kay won anduɓe ɓe kawruɗa ɗum ɗon kay on kay so tawi yeehi tan on jaadat par ce que tugniɗa koye makko eyyi ɗon woni mi famani ɗon laɓɓin ɗon no seeɗa feewi inchallah par ce que mi ronki famde haala ma ka gandal kay an kay sa ɗum ni tan oɗa wawi dejje Ousmane Diallo Ousmane adduma ɗo enne ko oɗo min gandi nde naɗa ɗo ko ɗum nannunma ɗo enne ko pour yeddude ko ɗum nannunma ɗo o joma ɗum ɗo Hamidine Baro mo jagguɗa o donc o joma ko 2 minutes 57 secondes ala ordogue il faut sortir dalilaji moon Allah subahanahu wa taala nooti ɗon tan koye noddago Allah wi fa in tanazatum fi shay'in fa rudduhu ila llahi wa rasul adori ko ilallahi wa rasul so Allah o kay fewani kay rasul o awa addu ɗum ma pewna Allah o kay ha gaynani pewnade rasul Allah o ko ɗum ɗo ko Qur'anil Karim anande rasul o woni sunna nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam eyyi a wiyaka ila rasuli wa ilallahi wona noon ko ilallahi wa rasulihi ko noon o wi eyyi ɗum noon ala ko jahata heddo ɗo mbiyeɗa tan ko ya addu dalilu ma oto manque neɗɗo respect ƴettu dalilu ma c'est tout mbasa mawnikinade eyyi c'est tout eyyi mbasa mawnikinade anande gadda bindi gadda ɗum ɗo poɗɗa wadde ɗo gaddana yimɓe hol kalɗo e anduɓe anande tabitina ɗum e qur'ana tabitina ɗum e sunna ko ɗum ɗon woni ko ɗum ɗo ɗum fa in tanazatum fi shay'in fa rudduhu ila llahi wa rasul ko enen kaldate enen gonɗinɓe kitabu o sunna ɗe eyyi so tawi noon ko banggue gonɗingol ɗum ɗon koye ɓernde neɗɗo wonata anani koye ɓernde neɗɗo wonata gonɗingol Allah koye ɓernde neɗɗo wonata anande golle ɗe mbaɗata ha hen tan koko pamɗa ko Allah famminanima sa golli ka famani ɗum kay neɗɗo jibru kay wona ɗon haali eyyi joni noon haalde ɗo henna aɗa haala ɗo hen aɗa wiye goppen ala an kay yatan an oto wiyaɗa naworo yimɓe yatan an oto wiyaɗa naworo yimɓe alana ɗum haydara
yatan goppa Hamidine Baro jooɗo ɗo ko joom bindi yaltina bindi mum hokka dalilu mum yimɓe naftoro par ce que yimɓe wonɓe ɗo ɓe nana keɗi on yon jaltin dalilaji mon jaltine dalilaji ɗi joƴƴinon ɗo henne ko jedduɗon ko jaltine joƴƴine oto wi débat nana yaara ɗum ɗo ko on donki yon gaddu votre probléme ko on donki yon comment s'en sortir holno mbawɗon yaltirde e oɗo situation mo gonɗon inconfortable et maintenant vous cherchez à fuir jiɗɗon tan ko ɗum ɗo yaade c'est tout donc ala ko jaggata numéro Hamidine Baro an kay so tawi aɗumin tan il faut démissionner tan ɗum ɗo mbaɗa démission ma jaaha c'est tout et tu restes ɗum ɗo parmi les écouteurs c'est tout alna ɗum dalil tan haydara goɗɗum mbasa wiide aɗa nawor Hamidine Baro ko joom bindi c'est un chercheur je le connais très bien c'est un chercheur anani heddoto noon ko tan ko mataw min puɗɗima ɗumnide tan min donki tan famodirde e gueɗe ɗum ɗo won ko haali tan min donki famodirde c'est tout kono noon Hamidine Baro c'est un chercheur je le connais très bien il connaît beaucoup de choses ayi ko bittowo mawɗo woni ɗo mbeɗa andimo je le connais très bien ayi kadi il a des questions très pertinentes il n'a pas de problème donc oto nawarmo amin naftoromo so jaɓi haalde tan mamin naftoromo anani an kay so tawi a alana ɗum haydara tan ala ko jaggata numéro ji yimɓe a yattan ɗum ɗa ko Ousmane Sall nannuma ɗo kañum ya nodduma ya ara sa yettima garnoɗa ɗo ko yeddude gadduɗa ko addude dalilaji anani Hamidine Baro ko ɗo e wonno e nde ɗo e fedde o ɓooyi nde ɗo fedde ɗo min gonduno e makko kanko Hammat Diallo en anani o Saydou Nour en ma won lebbi ko ɗo min gonde e ngal ɗo dental anani woppumo ɗo henne woppumo o naata ɗum ɗo dans sa liberté o feññina ko yiɗi feññinde ko mbasa wiɗa ɗo nawramo oto yiya kay nawra yimɓe kanko ko haalata ko amin naftoro c'est un chercheur so felliti haalde goonga so felliti tan haalde goonga o felliti arde tafsiraji ɗi o haala ɗum ɗo omo jogui kattanɗe wadde ɗum anani kadi omon ɗo henne min somi waɗi erreur o reftinami laawol min mbeɗa yiɗi reftinede laawol par ce que ko mbimi kitabiyu ko aɗa nde komi jumɗo mbimi kitabi taw ko kitabiyu fonno wonde ayi ɗo reftini kam laawol mbeɗa jaaɓi ɗo henne o reftini kam laawol ay mi naftirima anani donc o wi ko haydara mi janggata e makko mbeɗa jangga e makko so tawi o reftini kam laawol tan ɗum ɗo même le président de la république kañum ardi leydi kono noon ne jogui ɗum ɗo de conseillé ne jogui de conseillé pour so tawi juumi artir ɗum e laawol ɗum ne wona neɗɗo fof ko juumowo ɗum ko kullu ɗum ɗo ko ala ɗum ɗo tagore nde wawa wadde erreur ɗum noon erreur enen ko hen gonduɗen ana nde ɗum koye men woni en mbawa erreur kay wona ɗum nattintuma ɗum ɗo san neɗɗo kay natti wadde erreur on kay wona ɗum ɗo on natti wonde neɗɗo kay waɗata erreur aji ene juuma ene corrige ene juuma ene corrige aɗa andi ko noon gandal dañirte min ɗum ɗon ça ne pose pas de problème laisse-le ici sa natti ɗum in tan yalol ma goppamo ɗo henne kanko amin naftoromo. assalamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuhu darul islam gardugol cheikh marek on calminama on juurama barakallahu fina wa fikum ɗen kettiɗo bandiraɓe machallah min kam ko jiimi e débat he ko jiimi ko laaɓi e oustage Malick Ndiaye audio ɗi o haalata ɗi fof omo tellina ɗo binde muɗum eyi mo wiya gadde dalil e Qur'an joni noon heddiɓe kamen ko ɓuuri hewde ne haala ene famde jippinowo ɗo bindi de ene famɗi jippinowo ɗo bindi eyyi woni ko jiimi ɗo par ce que ɗo joni ɓe sakkiti jippinɗo bindi ko Ismaila Diallo to Semme eyyi on sakkiti jippinɗo bindi eyyi ko heddi ko fof ko oustage Malick Ndiaye donc en jii kadi Ousmane Sall addi ɗo bindi seeɗa hurrimat aleykumul maytatu waddamu o laaɓi tan ko kala kalo kam adda bindi mum quoi eyi adda bindi mum fate haalde tafasir en par ce que ko jiiɗen ɗo docteur oustage Malick Ndiaye telliniɗo tafsir Ibn Kassir ko heddiɓe no soni kala adima e haalde ni tan tellinanno bindi yimɓe fof kan jiima hen kadi quoi pour dalil barakallahu fina wa fikum. Assalamu rahmatullah taru tawhid salamu aleykum rahmatullah o onon ɗo hiware juutide
professeur Malik, salamu aleykum rahmatullah, barakallah fik, mashkur wallahi. Gartugol Isa kay la shakka fihi, eyyi inchallah, la shakka fihi. Ɗon kay ɗon kam en ɓennat ɗon kam Isa e wuuri, eyyi ko Allah ɓamti ɗum dow, eyyi ɗon kam ala lural, ɗo kam la shakka fihi. Eyyi woodi geɗe alamati saa gartugol geɗe limtaɗe alamati saa sakket aduna so ɗe ngari hanti en ganden hanti o heddi tan ko ñande darga wutti gartugol Isa. Eyyi ɗum ɗon e hen limta, ɗum ɗi juuti. Eyyi inchallah so tawi wondi minen ga jokko min jawajul fajiri ni inchallah, somi fini subaka inchallah mbiɗa wawi limtan gueɗe awakhir zaman gartoyaɗe pop, so en jiiɗe ɗeɗon gueɗe pop ganden hanti aduna hanti ko ɗum ɗon ko alama darga ɓadima. Eyyi ijeya he ɗen ɗon gueɗe noon gartugol Isa. Eyyi Isa so arti kadi pour paama wondeno ko Muhammad woni akhir zaman, woni annabi sakket, oɗo arta ko gonɗina Muhammad sallllahu alayhi wa sallam. Eyyi artata e mbaadi wondeno ko annabi, bismi mbo wonno o e dow muɗum ala, artata ko ala tariqa rasul. Eyyi artata ko ala tariqa rasul Muhammad sallllahu alayhi wa sallam. Shahidat no neɗɗo tuubirtani, shahadatu muɗum an la ilaha illa llah wa anna muhammadan rasulullah. Eyyi jippoto ko e bismi Muhammad sallllahu alayhi wa sallam, diina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam addi o. Eyyi ɗon ɗon yimɓe heɓe iɗo beña. Eyyi kono tafsir o koni woni no sellini. Si tawi woni i adda salndu wondu ndu wona salndu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, c'est vrai no mbiɗani wonta nden ko kam wonta akhir annabi, ala artata ko bismi Muhammad sallllahu alayhi wa sallam, ko arta ko shahida an la ilaha illa llah wa anna muhammadan rasulullah wa khatami nabiyyin. A faami? Eyyi ɗum ɗo ko Allah ñaawi ɗum, wi la mubaddila li kalimatihi walan tajida min dunihi multahda. Eyyi ɗum ɗo kom hallu khilaf ɓurɗo tiid, wonno neɗɗo hen waɗa tan yalta milla saabu annabaɓe so tawa yeddi hen goto tan way kono hanti a natti on julɗoni. Eyyi ko Allah ñaawiri ni, wonde ɗum ɗo ɗeɗo gueɗe ko ma neɗɗo reno heɗe tigui rigui inchallah wallahi. Eyyi wa barakallahu fik, mashkur wallahi machallah, beltima tigui machallah. Assalamu aleykum wa rahmatullah. assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hammed an kam mbeɗa sikka kuñiɗo qur'an wona aɗa huñi qur'ana de ɓe sikki. eyyi an kam aɗa heewi mbeɗa yima eɗa heewi janngude qur'ana, joni noon la chakka fihi kam sa wi noon mbeɗa sikki ko kalɗa ko tawata ko gartugol ngol nane ɗum qur'ana. eyyi qur'ana kam Allah subahanahu wa taala wi wonde ala ko woppi hen ko haalani, mbeɗa sikki a wasata ɗum heɗade. eyyi ala ko woppi e qur'ana ko haalani, firti ko foof o haali e qur'ana. eyyi joni noon ko haale qur'ana ko aɗan de mbeɗa yiiɗi mi posi toon question, wona wiide la chakka fihi, wona ɗum ɗon, wona ɗum tabitinta ɗum ɗo gueɗe ɗe, ko haalantumin tan hol aya qur'ana mo Allah subahanahu wa taala wi wonde Isa ma artu goo ɗum ko banggue kalna yimɓe so arti dajjal mo biyat poɗɗo wareede o, par ce que jeeya koye alamatul kubra, mbiɗon ɗum jeeya koye alamatul kubra. Alamatul kubra firti ko maale mawɗe, maale mawɗe noon jomiraɗo subhanahu wa taala anan nde ne haalda e windere maale mawɗe darga ko haale e darga ko fof anan nde e nder qur'ana anan nde pour omo ala fof ɗo ɗum ɗo aya mo birtoɗɗa so wona Allah haalni en ko fate ma ɗum ɗo darga. eyyi wonde koko darato, eyyi pour ha yimɓeɓe mbawa jabde. joni noon ko haali hen ko fof ala hen fof ko haali hen masih dajjal anan nde wonde ma aroyi anan nde akhir zaman te jogori warde ɗum kono no wiyata kadi oɗo no wiyatno kadi warata ɗum ko no wiyata kadi ko Isa warata ɗum. eyyi aɗa andi masih dajjal so tawi a yeehi ɗum ɗo à l'Occident, en kam ko Amérique gonɗa certainement tu parles anglais, ene waɗi ce qu'on appelle le Christ et l'antichrist, ce sont deux choses opposées. waɗi Christ et l'antichrist. Christ woni almasih,
antichrist woni dajjal eyyi christ haalama toon ɗum woni masih ibnu mariam joni noon l'antichrist ana nde le contraire dajjal holko woni dajjal dajjal woni seyɗane dajjal tan woni seyɗane gasi seyɗane haalama e qur'ana ko ɗum woni dajjal anani aɗa andi seyɗane wuuri aɗa andi ɗum kam est ce que oɗon gandi kam seyɗane ne wuuri ha joni ko ɗo tan heddoro e aduna he ha maw maayi walla o mayata seyɗane maw maayi walla o mayata joni hol poɗɗo warde ɗum ɗo seyɗane hol barawomo eyyi hol poɗɗo wardemo ñande akhiri jaman hol poɗɗo warde ɗum ɗo seyɗane eyyi seyɗane ko kañum homtata kañum nannata yimɓe e ɗum ɗo erraji allah nana muñanimo omon ɗo henne e ɗum ɗo he annabi fof presque o fotte mum joni kay mata kay so tawini handi kay wonde dajjal kay foti wonde ko seyɗane ko seyɗane kay foti wonde joni noon seyɗane hol barawo seyɗane hol poɗɗo warde seyɗane eyyi walla seyɗane mo komtunoɗo adama o hawwa ha ñamni ɗum ene lekki ɗum ɗon gummi ɗum ɗo aljanna de anani oɗon seyɗane kankone hol barawomo omon ɗo de ha akhiri jaman omon ɗo hol barawomo ko holon no wiyete eyyi ƴeewe so wona on woni anan de masih mo kaltono eyyi par ce que ɗum ɗon nani qur'ana eyyi barawomo kanko maayi akhiri jaman won poɗɗo wardemo ko holon eyyi mataw ko oɗon mataw poɗɗon wiide kañum woni masih eyyi joni noon ƴeewi hol barawo seyɗani inchallah par ce que ɗum dajjal kam ko seyɗani dajjal firti ko majjinowo firti ko komtata ko seyɗani ɗum noon so tawi oɗon kaala ɗum ɗo affaire ɗum ɗo kadi ɗum ɗo dajjal kay ko ɓurɗo fof bonde allah kay haalani ko ɓuuri bonde iblisa yaltini ɗum ɗo baba adama ɗo aljanna iblis salino ko sujjande ɗum ɗo kadi sujjande adama est ce que iblis haalaka laabi kewɗi yo yimɓe ndento iblis ƴeewe de dajjal so wona iblis woni ɗon de te so tawi ko iblis ƴeewe so tawi wona kanko woni dajjal eyyi mbatte ɗon haqqille no feewi eyyi ɗum kam haalama e qur'ana joni noon dajjal mo kaltono konngol dajjal ngol aɗa andi ko komtoro mana o kam ko hunde ko homtata joni noon so tawi ɗum aroyi aɗa andi hol poɗɗo warde ɗum o masih foti warde ɗum masih o ko holon ko masih ibna mariam mbiɗon masih de ganduɗon ko neɗɗo tan eyyi o wayata gono neɗɗo ni par ce que o ɓi mariam o jogui ko ɓandu no men ni donc kanko warata ɗum ɗo mata kay so ari kam mataw wonko haala toon foofango makko ma won distance mi anda ɗum ɗo so tawi ne wara keefeero walla gueɗe baaɗe noon ɗum ɗo foof ɗiɗo haaluji jewtama anen de e so dajjal yimo sayat gueɗe baaɗe noon donc ɗum ɗon ko hunde kulɓinide de ƴewtinde ɗum ɗon de inchallah joni noon so tawi oɗon gonɗin ɗum bisimilla wallahi ala probléme Ahmed ala probléme ɓattana ɗo gonɗin ɗum a heddo hen tan so Allah jaaɓi inchallah eyyi kono sikki ala hen kay minen kay ɗo min donki famde par ce que min donki dañande ɗum dalil min donki ɗum danani dalil sa dañani dalil noon hunde kam aɗa andi wiide aɗa jagga ɗum kam tawa alna ɗum dalil noon saɗa jogui dalil tan bisimilla ma jaltina yimɓe qur'ana dajjal to haala toon aɗa andi holto ɗum ɗo masih jippoto ande ñande yawmal qiyamati ya juge o ma juge haalama toon ɗum aɗa andi ɗum sa yi suratul ɗum ɗo tafma taw ɗum toon e ko way noon inchallah jippinnaɗo yimɓe mbawa naftorade eyyi taw wona huccidde yimɓe ne wiiya wonde ɗum ɗo ɗum ɗon sikki ala hen kay so sikki ala hen kay mataw men jogo ɗum ɗo e wona hadisaji noon garɗi tan ene kaala ɗum ɗi wona ɗum jiinani mbimen ko ya ƴewnam ɗum e qur'ana anayi par ce que allah subahanahu wa taala wi ala ko woppi e qur'ana anen de so wona taw haali ɗum eyyi so tawi kadi dajjal aroyi kadi anen de wona dajjal kay ɗum ɗo masih ari joni noon kanko est ce que ko kanko woni battano walla kanko woni gadiɗo mouhammadou eyyi par ce que mouhammadou ari sankima yeehi kañum woni khatimu nabiyin joni noon kanko so ari o wonata ko annabi walla holko wonata ɗum ɗon fof kadi amin namdi ɗon dalilu ɗum noon so neɗɗo jogui tan yo ha minen kam amin ɗo tan cabbi inchallah. assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. calminama darul muslim e bandiraɓe ƴacce hakke
mbimi o affaire Malik mboɗo sikki son ɗaccani kanko ɗaccata son gartani o artata joni ko onon poti ƴewde solution no mbaɗɗon ko ha mbawon hankanti yejjidde hankanti oɗo débat par ce que kanko ɗo ha ɗo bufral wutta ko wona o wona gartowo kanko wona o nanani wonde Isa ko gartowo ɗum ka o nani ɗum o haalanama ɗum ala fo ɗo na kala kalɗo ko ɗum haalata kanka wona o nana ɗum wona o anda ɗum o wi kanko o jaɓani mbiɗo jaɓano ala ko mbawɗa e mum a hollino ɗo nangue wima yiyani a woppata ɗum jeeya haaju ma yiɗa tampinde hoore ma neɗɗo weeli yeygo waddude disque taw ko ɗaɓɓowo ene ɗaɓɓita aɗa ɗaɓɓita voilà son potte poye mbaron ɗeɗon poye ƴeewon poye goɗɗe kono ɓaari kañum wi ko ɗaɓɓirani kañum jooɗi ko ɗon jooɗi eyyi ene rewi hen refto woppata an sa ade tawi ɗum ga onon joni ko onon yimɓe enen joni ko enen fof gone junnude haala ka par ce que enen jabotoɓe mo ɓe kon goni joni so tawi enen fof en nattimo jabade en ƴaccitimo e hoore makko kala garɗo adda ko haala gotka adda ko darsu goɗɗo adda ko haaju goɗɗo adda ko namdal gongal so ɓooyi tan kanko mawdeji so ala jaboto taw deƴat par ce que emo jaabo omo continue hande omo jogui jabotoɓe weli noon haaldugo tawa neɗɗo ko ɗaɓɓowo gonga malla ɗaɓɓowo so tawi andi wonɗo yimɓe ɓuuri ɗum majorité abbo e majorité kono biɗo kañum wonda kañum ɗo jagguiɗo ko ɗon wadde o jagguiɗo ko ɗon tan o jaggata ala ko wawa e makko ko ɗum serdi diineji ɗi son yi siyaji goni to ene keeɓi banggue ɓe tan ƴetti indépendance total aɗani ko aqida mo jogui ko won aqida hay goto ittude men oɗon aqida ƴaccidama hen tijjani hen koɓe nan jooɗi jooɗo ene ƴaccida hen ko aqida mumen jogui hay goto wa ittude men on aqida ƴaccidama hen ahmadiya nan jooɗi aqida mumen mun fayi aqida mum ɓaari kanko aqida makko ko ɗum ɗo tan gasi on mbawa wiide ma guittono aqida makko ƴaccidemo hen gadde haala gorko goppe moɗon kanko so haali haw tampi hay goto jabaki o mataw mawdeƴu assalamu aleykum wa rahmatullah somi yiyani kolle kam Saïd Nour wendi ɗon effectivement tu as parfaitement raison mais si tu as parfaitement raison il faut donner la preuve an mbiɗa ka hafiz Qur'an an Saïd Nour jippin ɗon kam mi woppuma ɗo en kam hay sa donki kam jabaɗe ɗe to jaaba kam addu ɗo en ɗum ɗo addu ɗum ɗo hambede yero e ko kalta ko wona ɗum ko tu n'as pas de preuve c'est tout vous n'avez pas de preuve eyyi sinno tan preuve wonno tawno ko on joƴƴini ɗo gila ko ɓooyi eyyi si seulement oɗon mbawno tan anande wadde ɓe ɗum ɗo c'est à dire deƴƴinde hunde kam go tawanno vous m'avez foudroyé depuis longtemps tawno ko batti kam pundi ɗum ko hunde jeerna hen tawi tan oɗon joguino kattanɗe anande oɗon jogani ko laatti tawanno ko on junniri kam on liɓi kam e duɗal ndondi eyyi pour ha yimɓe fof ganda mi liɓama saabu ɗum ko ɗum ɗo wonno anniya moon eyyi anniya moon ko libdeni ya kadi corti ɗum ɗo ko mbatton sorti oɗon jaaha to henne ko foof wonko timmi hen en cuwa taw sertude eyyi en cuwa taw sertude par ce que won audio ji nan ɗo ma won temedere audio nan ɗo haala mi heɗaki ɗum taw mi suwa ɗum heɗade min mbaɗmi développé tan ko ɗum ɗo ne kadi ma vision joni noon mbeɗa yiɗi ceerno yo jippo ɗo kañum ne holla yimɓe sa vision anande holko yii tawa na tan weddade audio yel beddoɗa audio yel tan aɗa wiya ɗum ɗo yomi jaɓane ko ɗum ganduɗa hoore ma addanani mi dali ɗum han joni onon jiɗɗon ko mi jaɓa hunde ko gandanɗa hoore ma o galna ɗum dali ɗum han ko ɗum jiɗɗon ɗum ɗo ça n'a pas de fondement ala fondation ala ɗum ɗo base sinno joguino base tan o gadda sa nandima ɗum ɗo juulu tan e nder ɗum ɗo joni joni tawno yimɓe gaddanima juulu sa andima korka tan joni joni yimɓe gaddanma juulu ɗum ɗo ayaja korka sa nandima hajju joni joni yimɓe gaddanma ayaji hajju sa nandima ɗum ɗo kadi ɗum ɗo asakal yimɓe gaddanma ɗum ɗo sa nandima ayaji ɗum ɗo umra joni joni yimɓe gaddanma anande sa namde ko fate tawhid joni joni ɓe gaddanma rububiyya ɓe gaddanma uluhiyya ɓe gaddanma asma wa sifa anande ko Saydou Nour en jeddi ko mbi wonde tawhid feccetake ɗum ɗon joni joni ɓe gaddanma ɗum ɗo joni joni ɓe piye ɗum ɗo e leydi tawanno sernaɓe gaddi ɗum joƴƴini joni noon ko min ko namdimi ko anani ɗum ɗo ala e Qur'ana bandiraɓe hein ko namdimi yon tabitanam e Qur'ana ko ala toon bandiraɓe hein jiɗɗon ko yomi jaɓa noon hunde tawa ala fondation ala base quelque chose qui n'a pas de base anande taw ko idéologie tan yomi jaɓano on tan votre idéologie tan mo ganduɗa hoore ma tan pormaɗoɗa tan taw ko ɗum ɗoji tan ko woni yimɓe tan mbaɗi ɗum anandi enen jiiɗi ɗum ɗo ƴettude musulman ji ɗe gonɗin ɗumen pible ɗe ganduɗa hoore ma ɗe ganduɗa kalata e Qur'ana tan yomi jaɓan ɗumen tan e ɗum ɗon ala min mi wawa wiide neɗɗo oto rewa ko yiɗi ko kono neɗɗo wawa wawnude min rewde komi famay ɗum kay ko ɗum ɗo ko noon Allah wi hein mbiyeɗa ko ya ɗum ɗo ya namdo ya janggu gandal
ha daña haqqi yaqin ko mbatta ko pawɗa ɗum ko Allah wi nelaɗo Allah si so tawi neɗɗo jogaki yaqin goto e mon ronkama yo addanam ɗo hami wawa heɗindade ande e nder qur'ana ko windi ko jiɗɗon tan komi jaɓana on tan ne wayno onon ko onon ndewatmi ni mi rewani on ko Allah ndewatmi son gaddani kam dalilo e qur'ana tan mami jebbilo mi wiya ko erreur gonnomi kono on ɗon kama yo gaddu ça fof il y a des gens qui écrit ko ene Saydou Nour ni tidiane yanke kay gomɗinani ɗum ɗo ni qur'ana ni sunna hay so gonɗini qur'ana kam ɓe ñanga ɗum aɓe gonɗini ɗum peut être mais ils ont une interprétation mo ganduɗa hoore ma mo jawaytel ma ni waɗani ɓe ce n'est pas ɗum ɗo interprétation jis e kadi ɗo wonko haala ɗo ene jiftoɗe ciftore ɗo ene kadi oɗo Saydou Nour oɗo kaalawo omo waɗɗo naafigagal hakkude moon aɗa nde oɗo Saydou Nour mi yiɗa kadi artude woni haalaluji kono ko neɗɗo mo ganduɗa hoore ma ko neɗɗo momana eyi sene terme tan mo mbawmi ɗum nde haalde somo jiiɗon tan mi ɗumnat anani omo andi sernaɓe makko ɓe mbi anan nde noddiri yimɓe ko ɗum ɗo ko joom bindi en ɗum oɗon tisko onon fof ɗum ɗo émission hayre mo Cheikh Abdoullahi Dia waddunoɗo on ene kadi ɗum ɗo ceerno Cheikh Alpha Aw anan nde Amir nde ɓe mbaddi ɗum nde anan nde o wi onon kon joom bindi ko joom bindi tan ko ɗum ɗo gandu ɗon oɗon tesko ɗum ɗon onon oɗon goni joom bindi anani mata kay so tawi on namdama hunde kay mata kam ma wonɗo jaltin ɗum gon kam e bindi ɗi kam bindi mbawa arde hannde ha ɓuura ɗonde wonde sacré e bindi qur'ana wodani donc so neɗɗo ronki yaltinde hunde e qur'ana matam jiɗɗa min komi tuguno e hunde ko gandanɗa hoorema ko wona qur'ana voilà et dans ce cas min mi jaɓanta ɗum neɗɗo soɗon jogui tan gadde son ngala ndeƴon gasi wona ɗo luural ngal ha yawmal qiyamati Allah so ari ɗum ɗo serde en kono oto mbiye anan de ko mami abbito tan e ko jiɗɗon ko anani pour ha wiye ko ken ehlu sunna wal jamaa en ala ken ehlu sunna wal jamaa kono Allah wi en ko fa in tanazatum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasul so tawi on luurdi ɗum e hunde anan de dutte ɗum Allah e nelaɗo soɗon jogui Allah nan ɗon woni qur'ana jaltini e qur'ana koko namdimon ko jaltinon soɗon mbawi son mbawa ndeƴon goppon anduɓe nan ɗo keeɗi won anduɓe nan ɗo ene dental he ɓuuri on gandal fuuf hay goto hen jippaki ɗum jippiɗo ɗo fof so haaldama seeɗa tan ana ndehi ko yaade eyyi walla weddoyo ɗo joyi mum jaaha walla wiyeɗe tartoyo ene ardito e ma to ene funtuma to walla ne yama ɗum ɗo woni ɗum ɗo hunde kay ko leeri kay mbaɗe ɗum ɗo tan guitton yimɓe uddi toon yimɓe tan yimɓe certe ɗum ɗo so tawi no woodi ko mbiyataɗo haala ɗo henne ko ari ɗon e preuve 2 mo gaddumi ɗo no an Ismaila Diallo wa qala Dahaku mi haalin ɗum kadi mbeɗa refto hen tan wa qala Dahaku an Ibn Abbas so tawi kadi an ɓuuri Ibn Abbas gandal anan de mbiyaɗa jabodiray Ousmane Ba jaabo Dahaku ko haali ko e ko Ibn Abbas haali ko o wiya qala Dahaku an Ibn Abbas wi inna min ahli lkitabi illa la yuminanna bihi qabla mawtihi aɗa andi luural ngal ene waɗi ha gadano lomto inde gadano woni bihi qabla mawtihi hi goɗɗo o anande mawtihi o donkuɗen andude qabla mawtihi o beele ko Isa walla ko holɗum joni noon ko hen ganni joni noon wi inna min ahli kitabi illa la yuminanna bihi qabla mawtihi o wi yani yahudu khassatan ɗum ɗo toɗɗi tan ko yahudiyankoɓe o wi o qaada Hasan Basri kañum wi a ɓurani kam Hasan Basri andude o wi yani najjasi ande wo ashabuhu najjasi e wondiɓe mum wonnoɓe Éthiopie e yonta nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ɓeɗo kay mataw anande qabla mawtihi kam anande mataw ɓeɗo kam mataw wona arawɓe caggal ɓe najjasi kay e ashabuhu wonno ko holnde ko yonta nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam donc oɗo Hasanul Basri wi ɗum ɗo toɗɗi ko najjasi e ashabuhu ɗum kay mataw fof yondema dalilu anande donc mawtihi o ene rutto e najjasi anande e ashabuhu anani kono noon anande o wi ɗo ɗum ɗo qabla mawtihi ɗum ɗo toɗɗi ko yahude en ɗum ɗo hassa tan anande kono Hasanul Basri wa qala Hasanul Basri kañum haali ko le contraire Basri yani najjasi wa ashabuhu anande
o wi wa rawa ha ibnu ɗum ɗo abi khatim ibnu abi khatim kadi haali ka ɗon haala donc no wiiɗa jagga ɗon isman ɗum ɗo ɗum suman ba aɗa wiya aɗa perturbe ɗum ɗo par ce que tout simplement ɗum ɗo ene yaada yam aɗa nde aɗa wiya ɗum aɗa waɗa ɗum détourné tu n'a pas arrivé à le détourner ɗum ɗo par ce que ce que tu parles n'a pas de preuve donc won gando nan ɗo hasanul basri haali ɗum e najjasi e ashabu o aɗa nde tengtini ɗum kadi biyeteɗo aɗa nde feññini ɗum biyeteɗo ibnu abou hatim ɓeɗo fof ambudu men andude alors c'est un grand problème il faut bien regarder il faut lire ce que on vous a dit aɗa nde lire jangge bindi ɗi mbason wiide aɗa nde oɗon pawa yimɓe ko wodani eyyi won goɗɗum nan toon ko ɓuri labde mi haalino ɗum aɗa nde donc ruttoye kaɗo haala aɗa nde ɗo preuve de ɗo ma taw ɗon hasanul basri wi wonde ɗo ene ko najjasi ashabu ɗum ɗo ɗum ɗoji mum ande tengtini ɗum biyeteɗo ɗum ɗo abdou hatim ɓeɗo ko amɓuɗumen andude amɓuɗi ɓe andu yaɗo preuve de ɗo less mum tan juste aɗa nde qala dahaku ibnu abbas wi noon amɓuɗi ibnu abbas andude hein qabla mawtihi ko hassa tan yahude en ɗum ɗon aɗa nde ko daha ko haali kaɗo haala wi ibnu abbas haali ɗum kono kay eɗen gandi kay wo qaala ɗum ɗo hasanul basri kay yimɓe fof ne gandi ko gandu aɗa nde o wi yani ko najjasi e ashabuhu toɗɗiɗo ko najjasi e ashabuhu aɗa nde donc ɗo joni ko wi najjasi e ashabuhu ko ɗum ɗo ko akhir zaman walla ko yonta nelaɗo allah sallallahu alayhi wa sallam ɗon ƴewtin ɗon no feewi ganda anduɓe ɓe kaali kaɗo haala oto mbiya oɗon pertirba ɗo yimɓe oɗon mbiya oɗon dettono ɗumen oɗon paana ɗum to jiɗɗon yaade to taw o ngalna ɗum bindi eyyi ne wawi taw ko jumre tawa jangguino fewani ɗum komi ɗum ɗo neɗɗo foof ɗum ɗon hepto ɗum ɗo to banggue jangde eyyi ka jangga hunde taw cikka ko noon janguirɗa taw wona noon tawara ɗum woni ɗon ala probléme mi jaaɓi kono noon mbeɗa addanma tafsir goɗɗo anen nde ɗo hollatma wonde ko qur'ana anen nde kañum e hoore mum anen nde ene siifo anen kañum hen ko ɗum ɗo ilmu lissaa ɗum ɗo mbeɗa addunoyma ɗum inchallah e tafsir so Allah jaaɓi ko ƴewata. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Darul Islam on calminama barakallahu fina wa fikum. Ustaz Malik Ndiaye a salminama a weltanama. Bindi ɗi gadduɗa ɗi mbeɗa yaare ɗo Hammadou Baro ɗo réponse Hammadou Baro ɗo ɗo binduɗa witɗo sa daari saket bindi ɗo sakket bindi ɗo windi ɗon ko wa min ahlil kitab yogay ahlil kitaben illa la yu'minanna bihi so wonama ɓe gonɗinmo qabla mawtihi ko adi nde o mayata o wi ay ɗum woni qabla mawti isa ko adi nde isa mayata allazi za'ama alyahud wa min afqahihim wa min afqahihim no miɗo windiri o wi ko yahudi en cikki e kunuɗe muɗum en kadi min annasara e annasara en annahu qataluhu wa salabuhu ɓe cikki ɓe mbarimo ɓe kaɓɓimo kadi o wi wa yawma alqiyamati ñalawma dargal yakunu alayhim shuhuda o wonan seede e dow maɓɓe ay bi a'malihim e golleji maɓɓe allati shahiduha ɗi o seedi minhum yoga e majji de qabla raf'ihi ila samai ko adi ndew ɓamtete faade asaman wa ba'da e caggal wa ba'da nuzulihi ila al ardi e caggal kadi e ndew telli e leydi ɗo mi faman ɗo ceerno Malik no kalirta ni mi ɗiɗi famde ɗo ceerno. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh ceerno Hamidou Baro a salminama a juurama ñaganama moƴƴere eyyi ɗum ɗon kam eɗen dutto hen seeɗa tan pour laɓɓinde ɗo seeɗa hay somi waɗi une mauvaise lecture ɗum ɗon so tawi ko ɗum joƴƴinma ɗon ala probléme waɗimi jumde tan ko mbeɗa andi wonno tan e haqqillam anen nde jangguirmi noon kitabi o eyyi tawa ɗum ɗo woni ɗon ko kitabiyu voilà alkitabiyu ça veut dire ɗum ɗo joom defte en ewa donc ɗon mi jaɓanima ɗon ala probléme hay caɗele gote ala ɗon kono noon ganda ande aɗum rutto e qur'ana eyi aɗum rutto e qur'ana yaato tafsir ɗum ɗo tabari mi tellinanima ɗon tafsir tabari e tafsir tabari nan ɗon tabari anen nde hol aya ɗum ɗo kadi ɗum ɗo 61
anande no wiyetano kadi ɗo Allah subhanahu wa taala wa innahu la ilmun lissaa fala tamtaruna biha wattabi'u hadha siratul mustaqim aya 61 ana ɗon puɗɗori ɗum ɗo kanko tabari o fuɗɗori ko wiide ande alqawlu ande fi ta'bili ɗum ɗo qawluhu taala wa innahu ande la ilmu lissaa fala tamtaruna biha wattabi'u hadha ɗum ɗo siratul mustaqim o wi ikhtalafa ahlu ɗum ɗo ta'wil ande fi lha'i allati fi qawlihi wa innahu ande wama almana anande biha ko ɗon ɓe luuti anani o wi man zakara ma fi hiya o wi faqala ba'duhum won hen ndi anande e hiya min zicre isa ɗum joopi ko isa wa hiya a'idatu alayhi rutti koye mum wa qalu ma'na alkalam wa inna al-isa dhuhuruhu ande alamun walla ilmun ya'lamu bihi ɗum ɗo maji isaa gartu ɗum ɗo gargol ɗum ɗo saa c'est à dire darga noon pamirɗo noon ande li anna dhuhuruhu anande gargol makko min ashratiha anande won nuzulihi ila al ardi dalil ala fana'i anande duniya anande qabla ande al akhir wona ɗo henne laaɓi ɗum ɗo ko to jarɗon tu kono noon so tawi a jippima ha lesto tabari o tafsir tabari o omo addi haala gotka o wi wa qala akharuna alha'u allati fi qawlihi wa innahu min zicri l qur'an ay min zicri l qur'an ɗum ɗo joopi ko qur'ana won adduɓe ɗum eyyi wa qalu ma'na al kalam anande ɓe pirti ɗum ɗo ma'na al kalam fa inna hadha al qur'ana la ilmu lissa'a ya'lamu biha ande ya'lamukum walla yu'allimukum anande bi qiyamiha ya'lamukum ɗum ɗo yu'allimukum bi qiyamiha wa yukhbirukum anha wa an ahwaliha ɗum ɗon ko kala man ko ɗum awa ɗum ittude anani hadith ɗum ɗo bashir qala thana yazid qala thana ɗum ɗo said ande an qatadata haal ɗum qala kana husain yaqul husain ne wiyanno wa innahu la ilmu lissa'a hadha alquran ko oɗo qur'ana ebo ɗum ɗo ilmu lissa'a ne firta ɗum ɗo qur'ana o ɗum ɗo sa yir tafsir tabari ma taw ɗum toon eyyi wona min haali o addi kadi hadis ɗum ɗo haddathana ibnu ɗum ɗo abdoul ɗum ɗo al ala qala ɗum ɗo thana ɗum ɗo abdoul ɗum ɗo thawr anande an ma'mara an qatadata qala kana annasu yaquluna alqur'ana ilmun lissa'a yimɓe ɓe ene mbiyanno qur'ana ko kañum woni gandal anande gandal ɗum ɗo sa'a donc ɗum ɗo ko kala mami ko ɗum ɗo oto wi aɗa yeddami ɗum ɗo oto wi aɗa yeddami kaɗo haala oto wi aɗa yeddami kaɗo haala saabu aɗa wi aɗa jagga ɗon par exemple yahudiya ana nde c'est à dire kitabiyu ana nde ɗum ɗon ɓe juumi tan kono par ce que ɗum ɗo tan ne wonno haqqillam kono mi jangi ɗum to ɗabari tafsir ɗabari nan ɗon janngu ɗum ma taw ɗo ɗabari haali kaɗo haala nan ɗon ƴeew nan ɗon jiimi hen ngara ɗo inchallah ma taw ɗum ɗon an e ɗum ɗo abou diallo eyyi gandon innahu la ilmu lissa ana nde won ɗum ɗo ene ha o ana nde ene rutto e qur'ana ɗabari addi ɗum e tafsir mum nan ɗon ƴeewe keɗɗe mi haali ɗum ma won gila 8e mois walla gila le 8 kalmi ɗum gila le 8 kalmi ɗum duko ngo ko dukata ko gila 8 hedde 8 en 9 7 en ko hedde nden kalmi ɗum lewru ndu ne yaara e balɗe 7 walla 6 ko hedde nden kalmi ɗum gaddumi ɗum kono hay goto moon heɗaki en gari joni ha hande holto yarate hande yarate ko le 12 8 walla mbaɗen sen mbaɗi 7 ɗum ɗo e 12 no foti eyyi 5 jours pendant 5 jours walla 4 jours anan de mi haali ɗum anan de joni gartuɗa ɗum ko hande gartuɗa hen ko hande donc innahu ene rutto e qur'ana nan ɗon windi eyyi mami jaggane ɗum mi wima ƴeew nani ko tafsir tabari addi ɗum inchallah